ceerno yunus ngeet ene hawni tan hawani allah ene hawni hawani allah kaɗo hala kaltaka e idrissa boli kañum taggi hoore muɗum haal pulaar en mbi mayɗo e jeere kañum taggi hoore muɗum ɗeɗo dente kala ko ganduɗa nante wota haala hen kala ka kaɗa haala hen andu koko yara partout ɗum noon saɗa haala tan haal ko ganduɗa ko janggo jaam so nantuyama mittinta an haal ma waddami audio ma waɗama partagé ɗum ko mettat mabba so an haali mate kalɗa ko moƴƴay min de somi haali mi gayni belade foof yo wat partagé haala m mbeɗa andi klaf o kaalmi somi noddami waɗi ɗum haaltude so wonti noon so tawi a haali haala kasana banggoɗo kerta fewan kada haala haal ko winde bindi kala keɗiɗo so tawi yeddima gadana ɗum bindi kono sa haali haala hoore ma ala foto windi janggo jam mbiya ɓe mbaɗi partagé audio am pourquoi pat mbatta partagé audio ma ene wawi mbaɗɗo partagé audio ma o taw fandi ten koko moƴƴi a yiɗa haalma waɗe partagé haal ko moƴƴi bandiraɓe kalden gonga haalde gonga tagata mayde ustata balɗe hatta arsuge saɗa haala haa ko mbawɗa haaltude ko ceerno Idrissa Boly haali ko o ɓurani hay goto yidde Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane haalani ɗum allah haalani nelaɗo haalani ɗum hay goto muqaddimem Cheikh Tidiane haalani ɗum hay goto ala foto ɗum windi kanko tan haali e belel fitani makko ɗum noon so tawi omo mettina hen tan andi ko haali ko fewani ɗum so fewno mettinta hen e ceerno bandiraɓe kalmi gonga ceerno oɗo Yunus Ngeet acci jinggude haala neɗɗo ma o gonga sehel ma o wimo soma haala yo haal ko windi o ɓurani Cheikh Oumar ni yidde Cheikh Tidiane o ɓurani Cheikh Tidiane yidde hoore mum Cheikh Tidiane wiyani mo noon hay yur Tidiane sa nangga so jinnama mbi wota nanggu accu debbo so nanggo yo wan yo wayno e joom galle muɗum so yimo wota nanggu yo accu oɗo gara mbiya Cheikh Tidiane ɓuri yimma e bamma inna mate Aliou Aboubacry Oumar Ousmane ɓen holko ɓurantuma kañum men ɓen kay ɓuuri Cheikh Tidiane martaba noon sahabaɓe nelaɗo ɓe ɗum wadde kay ɓen fof kay sa wi Cheikh Tidiane ɓuranma yumma e bamma kay ɓen kay wadduɓe hen kamɓe mbiya kamɓe ɓuranma yumma e bamma saabu kamɓe ɓuuri Cheikh Tidiane gueɗal to allah ɗum noon gusten dose men o kalen ko ganduɗa ko so tawi nofu heeɗima ɗum e juggo fawtake hunuko kono ganduɗa ko sa haali hunde kala nanɗa fawa jungge hunuko ɗum ɗo moƴƴani bandiraɓe kalen ko Cheikh Tidiane haalni en ko kaɗen hen eyyi ceerno Idrissa Boly a jarama no fewi a weltanama e haalma mbatta fayida ka mbiɗa kuntu fi safari wa antum suul adab e minen komin minen goni bondineede e gonɗa ko ɗanngal ko minen goni bondineede eyyi ɗum ɗo bondineede walla moƴƴude needi wona ɗum gonɗen haalde ɗo ala gonɗen ko e yewtude ko an haali haala ma min namdima ko ya addan min dalil ko tagma haalde kaɗo haala addan min dalil ko tagma haalde kaɗo haala ɗum tan min namdima neɗɗo noon kala mo ala dalil ni heewi wonde mettude ƴiƴam eyyi sa haali hunde a allah ɗum dalil tan aɗa heewi wonde mettude ƴiƴam sa ari gaddana min dalil ko ɗum min kaali tawko dalilɗo laaɓɗo eyyi a haaldani komon binnen kaltata ko jannguɓe eyyi ko woni ɗo ko mo janggani ɗo heewani sowona min ɗum noon ko an haali yo Cheikh Tidiane ɓurane yumma e bamma gaddana min to tawɗa ɗum alhamdulillahi a addanani min to pawɗa ɗum gasa gubba mbiya yo allah yaa so kalɗa ko saabu ɗum ɗo ko haala mawka ɗum ɗo ko haala mawka eyyi ko haala mawka ɗum ɗo julɗo furani haalde hoto kaɗo haala mukko yumma e bamma kay ko ɓen ɓuuri handude ema bila sallah sallam nde o wiya hokku golleji ɓurɗi moƴƴude to allah koye ahabbul amali ilallahi salatatu asalatu li wakta summa birrul walidaine kasi allah so haali tan ko jinnaɓe o rewnata hen wa qada rabbuka alla tabudu illa iyahu wa bilwalidaine ihsanan mbimi e gartira jabbere mon nde yaadi neɗɗo yo haal tan yidde ma ha ɓurta wattaka haaldema ko ganduɗa ko janggo jaam so nantiyama aɗa looɓa aɗa seeha eyyi ɗum ɗon saɗa haal tan ceerno Idrissa haal ko mbawɗa haaltude eyyi kalɗa ko dental whatsapp aduna fof ne heeɗi mayɗo jeere kañum taggi hoore muɗum eyyi ɗum ɗo ala nawi ga audio nawti ga audio eyyi audio kaw yahat tan hay goto wawahadde audio yaade ɗum ɗon saɗa haal tan haal ko mbawɗa haaltude eyyi kalɗa ko noon min kam haala kalde haawi kam hami heɗo tan ko jaafotoɗa ɓaɗa mbiya sa artima jaabu min emi keɗi jaabol ma inchallah wassalamu aleykum wa rahmatullahi wabarakatuh oɗo nde haali nde o haalni mo wima o haalduma ɗum koye bañnete no kamɓe fof ɓe kalde ɗum ɓenni wara huma kasi wara huma kasatna koɓe faggitigoɓe kamɓe mbaɗi ɓenni kamɓe oɗo ɓi haram o ariga banggam ga o wi wonde waɗama deftele mi wonde ƴeyo ma mi laɓɓitita holko ɗum laɓɓitita minni haali koɓe mbaɗi mi wito ko kalmi ko mini selli minen goto amin huccita yummum wiya bamu yummune bamu ko soɓe kala nde mbiɗa yumma e bamma ko musriku
andu an bido aretama a boni dogal yuma wari ba makambe be bari ko badana yumira mabbe wa foko deeta do kanyum hali indama musiku najsun Allah wi kefer foko sobe mamul wahab ko annabi sa jaba dum ka musiku ngaran kucay ba makambe foko bereta do kambe foko ko musiku jina mabbe ene ka be jitti Allah mi ko mi fasina cheikh tidiar buri mi sa cheikh tidiar nafi dum astaghfirullah cheikh tidiar nafi gam mi nafa cheikh tidiar babu neena babu mi dum mi nafa dum yo ba fu bar min akhihi ummi wa bi haydi dum haraba la ko be ngandi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ñuy sa boli me nganduma na fi a jogi deftan fi hiya jangin fi famu no fandin fi ha ngadal ka ka ngadal fi anko ko golata France ko mati golata France e restaurant mati ko ton golata suko ma rew fof hina France no moro mes e fof no moro mes ayara sangar kadi e insha Allah ayara sangar kadi ko mati golata e ke France ton e mati e restaurant bi tero mati ko golata on tagi kala neddo mo kalda tela a jattato mo nene jattata bo baba hala fof wiya joni arde fi de dente jangina yimbe wata jangide yimbe ey a wuri ngurna tuma ko ha banduma wuri ngurna mabbe yom battundira han a wata jottude jokkude sunna nulla sallallahu alaihi wasallam sheikhna mati jansi radi Allah anu awna do ya rema mala wana do senegal ya mankire dépense kala arde sakoma dewal ma Allah wa timude insha Allah taala jaramo non min non min silifum yafani kama parce que dandi ko mati golata restaurant bibe ma re fo no moro mes France ey insha Allah taala ey dun non a jaraama min non mi yafani ke dentangal fof ey hankadi arta ka hala a jaraama insha Allah jaro sangara mitti halde jaraama kullu muskurin kaptu a jaraama